musidɓe am fof mi salmini on ɗo Gambia radio et television services ɓe on bisimillah e o programme amen mo ɓe keɓi ɗo woni special interview woni yewtidde e lamɗo leydi o woni his excellency Aadama baro président baro mi salminima te mi yettima ko gokkuɗa men ko ɗo ha min yewtida e maɗa e o programme amen ɗo GRTS a jarama welti a excellency ɗa andi heeɓi lebbi jeego gila ƴettuɗa leydi ndi gila nden noon ha hande sa daari ɓawo ha hande ɗo tolniɗen ɗen hono lawol wayi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko waɗi miɗo yetta Allah Gambia tolno tembe mo gandanɗa en cikkuno wondema ko gonnuɗen ko en mbawata en yiwde ha keeko tampere nde mawnuno e hoore Gambia naaɓe kono so ɗum wawi iwde jetten Allah ko Allah rek wawi ɗum wadde lebbi jeego ɗi wona ko weeɓi ligge leydi wona ko weeɓi kono mbiɗen bakkili ɓaydi laamu wonno ngu ɗo goni ɗo duuɓi nogase ɗiɗi ɗin duuɓi nogase ɗiɗi tampere mawde wonno nder Gambia komin ɓagata laamu ngu kadi ta kees laamu o hay hunde ala toon ɗum wonani men tampere kono gila men jooɗi tan min kaɓɓu keeseji ɗe haɗe tiiɗi min bakkili pour min mbawa heɓde kalis pour dépense ji goɗɗi min mbawa ɗum wadde ko ɗum waɗi hande Gambia yettima tembe mo gandanɗa bagage ji ɗi puɗɗima jippade jippagol bagage ji ɗi holliri wondema waalu kalis min bakkilima hen seeɗa weeɓani kono golle mbaɗi seeɗa ɗum noon miɗen keeɓi yakar mawɗo wondema ɗum ko kontinta eyyi nandi nde ƴettuɗon ngu laamuɗo hen en gandi enen foof en gandi noon leydi ndi wano ɗe ganduno caɗele gonɗe ɗe nder leydi ta yimɓe ɓe mesti tampere nde ɓurtiti ɗum noon taki ha yimɓe ta yimɓe men ammini ko heewi he lawma nde ƴettuɗa ɗandi mbi no woɓɓe mbini tan ko heewi waɗiɗo hen kono hande noon yimɓe ɗen ammini surtout sukaɓeɓe he rewɓe ɓe ɗaminte ko heewi hono ko yaare golle eko usti tampere nder leydi he te ɗen gandi courant ne ɗum ko caɗele mawɗe nder leydi he yo ko wayno e golleji goɗɗi e l'hôpital ji e scolaji e foof hono lawma ngu waɗata walla hoko heɗe teppe ƴettata ha jiiya wonno tampere nde ustima surtout ko abbi ko he sukaɓe he yo he rewɓe he fi sukaɓe ɓe wona fi Gambia tan ko fi aduna o fof ha hande subaka miɗo haaldanno e yeesojo soldat ɓe mbimo somi yeehi UN mi haalat toon haalaji pour leyɗele mawɗe ɗe ko maɓe mbakkilo min liggo he fi sukaɓe saabu fi sukaɓe yawti fi leydi wotiri Gambia noon sukaɓe men ɓe taɓe tampi tampere nde waɗi ha ɓe doga leydi ndi ɓe jaara lawol ɓawa ɓe keddo he mayele he taɗa jarani ɓe ɓe maya he maayo he ko ɗum ɓurani ɓe keddo Gambia ɗum ne gandi ɗum kono ko ɓen sukaɓe wotoɓe ko ɓen mbakkili kadi ha Gambia iwi ko gonnoɗen ko nden minen min mbawata yide ɓen sukaɓe kono noon miɗen mbaɗi feereji wayno julaɓe mawɓe ɗi gara Gambia joni pour mbaɗa julaya ɗo miɗen kooli wondema si ɓe gudditi julaji mumen sukaɓe hewɓe keeɓa hen golle ɗum noon kadi haɗani toon miɗen gandi wonde demal ɗi wawi wallude yimɓe hewɓe keeɓa liggele kono waɗi miɗen mbaɗi feereji pour min mbaɗa kalis e demal he min guddita damule kese e demal he min jangguina yimɓe feereji kesi pour ɓe mawa nattude e demal kono noon mi sikku yakar o mawni Gambia no yimɓe jaratani ɗum nde mbiɗa heeɓi hoolare wondema
ɗum koko yahata yeeso kono ruttota ɓaawo. e hande kulle ndemal he sa dartima a wawi ndemaka ko kan wuurindi leydi wayri yimɓe fof hay ko ɓuuri ko heewe yimɓe leydi he surtout wonɓe he dowruji fof ko remoɓe he aynakoɓe ko ho laamu ngu teppe hoɗe ƴettata ha yiya wonnema demal ngal ngal ɓeydima e nder leydi he te remoɓe ɓene keeɓi ɓamtare he koɓe golle maɓɓe. sa mirima komi ɓamta leydi ndi kalis no saɗiri e nder ndi leydi kono gandata wondema minen demal miɗen nanguiri ɗum ko mawni demal miɗen nanguiri ɗum e sobeya sabu min ɗon tigui komi ɓiɗɗo ndemowo ko ɗum wande ndungu yonata ministre joguiɗo kulle kalis o ɗaɓɓoye million ji $25 pour min mbawa okkirde engrais he awdi ɗum ɗon kadi on engrais kadi mi gokkirta ɗum engrais o ko fota yeeyede ko 200 laamu ngu ɓagan ɗum remoɓeɓe ɗum fof pour wallude remoɓeɓe ɓayde miɗen gandi wondema a wawata remde a heɓani awdi a wawata remde a heɓani engrais ɓay leydi ndi maayi joni ko ɗum waɗi min bakkili hen ɗum noon miɗen kala remoɓeɓe hikka nomin bakkilo saabu wayino ndungu tigui no waylori ni hikka wayno ko fof waylodiri kala ndemɗo hikka a heɓat noon laamu ngu ɗi paari wallude remoɓe. jamanu mo ƴettotono leydi ndi siko guesa no waynotaba sooye ɓayde caɗele sana keewi ha hande noon hen waɗi caɗele keddiɗe laamu ngu noon naeto te etima hen pour ustugol ɗi caɗele he dow yimɓe he ko heddi ko hen noon ko hono mbatton ha jiyon ɗe caɗele gonɗe e nder leydi he soɗe giwani ta ɗe gustiganoɓe ko yimɓe leydi ɓe kocci minen ɓe joɗɗini min ɗo min mbawata ɓe yejjidde kono noon min mbiya yimɓe kadi koma kadi ɓe muñana men seeɗa ligguey ɗe fof mbawata wadde hande kono feereji kewɗi ɗi mbawde kono min mbiyata réforme min mbayla sartaji min mbayla luwaji min gadda luwaji ɗi gandanɗa ta yimɓe fof gabboto ɗin luwaji ta ligguey ɗe fof gabboto ɗin luwaji a yiyanne kala ko jiɗɗen wadde wawa wonde ta hona men mbagol. eyyi musidɓe am fulɓe hande mi siwtidira tan en dara oɗon dara GRTS woni o programme ɗo mi keɓi ɗo hande yewtere he lamɗo leydi o woni his excellence Aadama Baro hande tan président Baro en continuat he yewtere on ƴetti laamu ngu onon wayno ko parti ji jeeɗiɗi tawti independent kandi on gaari gonɗon hunde wotere kawriɗon mbiɗon ƴetton kaɓanon leydi ha guittonde he kondi wonno ko gila kawriɗon noon mbiɗon ko duuɓi tati joroto te ɗen gandi duuɓi tati ɗum ala he constitution he ɗum woni ala he loi ji leydi he joni noon hande yimɓe mbiɗa andi tan ɓe lamdoto ko duuɓi tati ɗi joɗoto ɗon walla ko on continue duuɓi joyyi no kaliɗa ni ko noon loi gambi o ko duuɓi joyyi wi minen min mbino duuɓi tati kono ko min yimɓe dan tan joɗino e suudu kaali haala ka ta noon komin kalta haala ka ta gambi ɗi jakili minen fen hakkillaji amen ko gokki wondema ko mamen gona hunde wotere min mbawa ittude laamu ɗum noon ngu iwi duuɓi joyyi duuɓi tati ko gambiyanaɓe joɗɗini minen ɗo ka haala joni min duttina ɗum e gambiyanaɓe ko ɓen mbawi jabata ɓen mbawi jabade ka haala ɓayde ko ɓen goodi ngu laamu. hande kono duttirton ka e yimɓe nawat ɗo suudu député wiyete walla on duttota yimɓe ɓe mbeddo carte andi han ɓayde koye démocratie woni haalaji kalteɗi ɗi fof ɗi heeɓi hoore mum joni ɗi haala ɗin kalaji noon min duttoto mbiɗen mbaɗa ɗum assess min ganda koto yimɓe paala saabu hayɗon jooɗimi ɗo ko heewi kon si yimɓe kaali haalaji maɓe jottimima kam tan min mbaɗa feere hono min ndewita ɗen laawi ko noon min mbaɗirta assess min laara ko hoɗumin mbatta ɓayde minen mbawmiɗen he laamu he hande tan lamɗo leydi gonnoɗo eɗen woni Yaya Jammeh en gandi so kulle makko haalama tan yimɓe ko miijoto woni lepteɗe o leptiɗe leydi ndi he ɓiɓɓe leydi ɗi kono hande kadi yimɓe lamdoto an joni ko an laami leydi ndi
ko ɗum ɗamminɗa he makko ko o leptiɗo yimɓe ke o waɗi ɗo ko heewi nder leydi he a boto mo jiya o rewnama luwa walla ka acciran mo noon tan kala komin mbatta ɗo ko he luwa rewata ko mawnuɗa o ko mawnuɗa ko he less luwa o gonɗa kanko ya jammi on hemin on fof ko he less luwa min goni on luwa goto ko ɗum min gabboto ɗum waɗi noon min mbaɗi commission ji min joɗɗini commission ji ɗi gandanɗa ɗi laara kala ko waɗanno e nder Gambia ɗo fof min keɓa ɗum fof winde fof laaɓa on tuman miɗo andi ɓe binda kaytol ɓe gandanɗa ɓe gokkira sartaji ko hono min poti yarde si ɗin sartaji jottima to amen ko on tuman min mbawata ñawde min ganda ko hoɗum min mbatta kono ɗo e ɗum yonde enen fof joɗɗen paden ɓe mbaɗa ligge mumen kono noon kala joguiɗo haala ko poɗɗa okkirde toon encore aɗa ya gokkiraya ɗum walla golle ɗe ɗum yawna golle ɗe eyyi no wonno tan en jottima ɗo siko pembol wonno en jottima hoƴƴuɗo he yewtere nde keɓanno kono tan ɗomen yaade lamdotoma tan haala ka heewi no arno wattu yimɓeɓe foof hana haala ka ɓurtidi radio ji e woni kayitaji e télévision e fayi sah yimɓe ena kala ko wona kala kono an haɗa deƴƴi wano a membinaki joni mbiɗa andi wasata yimɓeɓe so hono ni waɗi haala ka heewi ɓe jiɗat Adama Barrow hoore mum ara joɗo laɓɓina walla haala yimɓe nana o laɓɓina ko yimɓe kalta ko joni an hoko mbiyata yimɓe min miɗo heeɓi hoolare wotere joni tembe ɓe gonɗen o Gambia ko ligge lamdi wona haala min ko ɗum koolimi leɓen seeɗa ligge ɗen ko heewi sabu nde campagne o waɗata min jahano lerji 14 ta koye haala tan gonɗa haala waɗi ha haaju o timmi joni mi sikku ko ligge keddi ko mbiyanmi Gambia naaɓe kaalen seeɗa liggoɗen eyyi tan nane woni mawɗo amen o directeur général mo GRTS o yettima ɓayde andi GRTS ko lamgu GRTS leydi Gambia no noon siko neɗɗo han ko minen goni ɗemgal ngal gueɗeɗe e noppi ɗi leydi ɗo hen te gila ƴettuɗa ngula o minen ko enen ɗammini ko heewi e maɗa ɓaydi enen fof en ganduno no GRTS wano folo min hande tan min lamdotoma hoko jogani a GRTS GRTS ko he laamu he tawa damugal GRTS ko damugal kibaru noon koko mawni he ngu laamu sabu hande sa laari si wattu jeetati joni tan fof joɗoto hetto kibaruji so tawi kibaruji ɗi gokkire tan waɗa ha ligge ɗe taɗi weeɓi en paala GRTS yetto tolno tembe ta kibaru mum wona Gambia tan hatta ta kibaru mum o yalta leydi ndi bakkilo hen gandon wondema onon tawaɓe gandanɗa min bakkilto min balla on pour GRTS yaara yeeso excellency lawdo leydi Adama Barrow a jarama musidɓe en fulɓe on nani président Barrow ko haali ko hande tan min jetta on ko gabbiɗen ko o programme ɗo GRTS président an hoorema min jettuma ko gokkuɗa min ko wattuma seeɗa pour min jewtida e maɗa